Egulo Studio. Min kan noita bara adashi amin do kam. Adashi amin do kam. To ni wala ta ku kan duka ita himbe je yiri ko fata no. Nga yo en yidi da adashi do yayi so be yidi abe lauta himbe wara lauta ni. Kada adashi on ku to fudi ko mo fi yidi bi finda inde mun ko mo fi yidi in finda inde himbe no himbe warata. Do wara munde do fewre wara dilla to to mo yidi ha jo mi yidi jore je dati. Mi yidi wo chere je jude je dati do lora. Noi en vinda himbe gonga ka far ha saka en acca himbe je iraru ko en huwa ko tabe lauta. Reta himbe ka in vurtina. In acca himbe ta pura jeta ti ko sappo timmi amma dudu ko himbe na dum hunde o cede amin do kali cede himbe do kali dudu ko himbe na hunde binka ngi be ha jado jutta julde on do wara ha on do wara mi fei mi foyti da suwa odo bo moy jo odo ko bira jalu jo geddo ala bira budare mere bira hersinjo bira boy wancho baw debbo anta debbo awrodo na anta debbo na to Allah muy mu wurgan mo bira hersinjo bira budare mere ndamon hado waddudo mara haje mako min nam wurgan mo mi wurgan mo bira hersinjo ko mojo godo fero hebi o yidi bangugo mo warti odo billina mo non bira goy jalujo o medano debbo na mi anda mi wadan likimako are te yende wadi tafta ha ko kisina no vibo yottu o fi kai budare o ringa kolong do na mi andimo kai do ka sai lara dabare bai ta accu bingel karon dai tay ho ba godo mere nda hanye bamdo sinta ko yana tamina nye bam sinta an ka accu le bira goy bira hesin wala ko do wadda ko na lede na dume na kusel na nyamdu na dume wara hado wo de vetu foi ni salamu alaikum fewre mere to Allah jabi Allah muy jabi to wara tawa mi andi likimako hinne dande on dara do bingel mon kanju tan mi wayi mon an kam mi andi likimako sai to vingi mo haledi sai to nangi mo wogu hundu ko ma ko da do bugo muyo an kam namina na do na mi don to an ka muyo sai to wadi sai to nyami buge ma jarujo de bo wala wadena luguje no watamo muyo an kam do ma ko achumo o bo dubbe ma ko muyo an kam o anda akebe atuso na an ka to ayibo no wari cham sinano dasu mo wadu mo am kemi awra do ma ko yide do do wa demo bira alma budare para ma ko wa demo ko kam saga ma hado emi kan ko dasima no dasata ma bo amarata mo na bira lembo karate bo bingelam saba da mat media be cibo hala don andina jinne dande on dara sinano hada bingel ma bangugo on men nan go am kicha odo billa ma amarta mo na an kamarta mo na temme ma fotata be ma ko dum wadi la jala o sayami ko petel o sayami kulol wala gite yamin de o ema kubara min ha fattude sabon gari be yecca halamin be bunjere haba yaltu fattude bali ma jagli awata gende jidon min habata be ma be bira wandu waya be wayna yo waya wara viado hulamo ora yecca amin bira ya mo dumu